jadi rabe wanda be hala mar ke tim muslimin ke do man yofni on kal hatu eter fu der duniya ru kun der raw moro na gamu haruna hauta de be awal musa jadi rabe min gari han molo re de ko larani ete konet min molo na de ko larani hala kuje ji di tre de parla kala on moni de ko net ko moni na so ko re ko net fu hani wala ra de video on gol gol na de video on do de musamman min gidi min bolo hala kuje di arane ma non min gidi min bolo de ko larani hala ecc e di dabu mai do min gidi min bolo de ko larani hala pandaino min pamtinen do ko larani sungur la maido dede ko dubbe jamtu to e pamai dali la maido mi di metton dawol musa o famna on dede dubbe dubbe ngi dubbe ngiota on do ko larani hala ecc to de grabe mi tam bion fami wato hande e en bian do tinalo mare goten dede ko be yaha be lista ecc ha dede do mo innete ko iniso en ande iniso do mo change wato ato do en voti en sanja dede token ko konje mari do mi tam bion fami bebi lutti nyalomare gotel ba jotta mi volinta do lutti nyalomare gotel be awaji tati do monan jotta dum dum der wato der rabe dum der 16 comme bien der 17 au moins en bio non kan lutti nyalomare gotel hede wato e lista de DECC ha iniswa pebo umeju hani e manda halo ko hani en fama halo der rabe kala muhimno so do pat wa no so da dede ese se manon so da daga hande o singa donc o iya jango dede no tamila tago to be yofi be vidum sipete dum hato allandi futi be yofa be via kala ko mon par participato futi bo be via kai en votai en permanent sipidato non andi go dum mon be votai be via kala ko mon par participu ko ma via kala ko mon par participu ko amari pat on andi pri ese se jotta dum don wato 0.39 yago 0.40 0.40 mai ma don yautai donga majum de de mo marno haje so do fu an soda de de la go jango be listanu ha de de ini so e bo ko wari to hani to asoda no so asoda daga hande hana ya soda jango ko fa bi jango wato ko in fama ta en andi wato de labe do dum lumon ya ke to be wari be resi hunde do dum mo pe bi kon ko mo fu ti soda en tabe ke na faka fa hunde man ho san balero be jaw umma donga majum en yawe en sode daga dubuji tawarta sai to nawi en biya en soda mitan min fami jari rabe mitan min fami de ko war musa famni en do ko larani hala ecc ko wiata en ni en yawe en tode de ecc ha be shoda ecc ma bo ha be mar be haji mesdugo de de e capital mabbe de de je ecc ngam bawien en nan di jago be tammi disdugo dum ha de ni so be to be listi dum watton bo be ni be listi dum be valeur de 1 dollar be valeta en dollar ta miro listu ko to be listu dum be valeta en dollar to kilai inter walde go kodi to kilai india dum dibi dum hoti 5 dollar di dollar e konandi be majum bante dino de deje e fi de de salo de de rabe kanjo diga jotta do 0.39 banta wal musa wien diga jotta ni choda ngam be jodi jotta do en sema de psd dum di be jango ko fabi jango to be listu dum hayni so hoti 1 dollar yego 2 dollar 3 dollar ro ni warta ha so da resema de psd ya resema no nani ro ko re ta maji a resema ta don do on wadi mbiya to abi 15 round de de mabbe haa so do na so be kesum ma ko ben mabbe haa be zugo de de ecc mabbe en limtino bo de de boteji maru ecc mando de ko yeji di dia beneficiata ta do mari ecc na hetu mi lo pake mi wini limtai ka der dirabe non non di da bol ko mi mi molone mi molone de ko la re hala pandaino pandaino dum troisième de de token e eter ko ne do wadi bawo ecc e ecc ɓe gaddi pandayno deri rabe ɗum ɓe soodi diga wakkati ko ɓe lansi ɗum de de ɓe premier round ɓe mbiyen ɓe lansa de de 200 milliards de pièces e valeur majum wakkati mai ɗon a 0.00005 wakkati mai ɗo to soodi je 50 dollars a recevan 1 million de pièces to soodi je 100 dollars a recevan 2 million de pièces pandayno deri rabe ɗum ɓe soodi wakkati mai ɗo minon fof ngi min soodi min gaddi essay arande min ɗuɓɓi soodugo jaɓi min coodi 50 dollars on gimi waɗani on video ɓawa ɗon awol musa lodi waɗani on video loɗo ɓesdani min o soodani min je 50 ciki 100 dollars min recevi ko watta de min recevi ko watta dede 2 million de pièces de pandayno deri rabe e en ɗon giya bo pourcentage mai ɗon lima ɓe mbiyen to ɗum timmi ɓe tammi lancego dede deuxiéme round e kanyum bo ɗum 50 milliards de pièces ɓe tammi lancego ɓawa to ɓe lansi ɗum bo prix ECC et prix pandaino mai ɗo ɓedda ƴeewugo warta on coodo wakkatire man ɗo hedde ko resema ko on coodunoɗo arande resemi ɗo donc se o hokka ceede plus ko on da hokkuno ma bo to hokki ceede bana je on da hokkuno ɗo reeta ko on da mai hewuno heɓata e noon mai ɗo bo ka fototiri keña ɗo nden gi dede je premier round mai ɗo timmi ɗum ciki 100% e ɓe lansi dede deuxiéme round mai ɗo je 50 milliards de pièces e kanyum bo digal belasi nu moyo futu tasita ke dede ko sodino pandaino mai ɗo on sodino ɗo je 50 dollars ma to laari les pandaino muɗum mai ɗo yiya pandaino muɗum
mai do wati valeur majum a dede $100 dum wadi plus der balde didi derirabe on jorno je $100 wi en wati dede $200 en di valeur majum mai no musiri dum buri efi fu en kay ini no no efi hosiri valeur me ngari en tawje pandai do tulli je efi derirabe en di je asodi mando burani walde go to nyalle didi dubli dede chede je mata mando en ngi kenya makati ko be jofti de dependay no may do be de deuxième round may do no a 0,0001 mais to tassi tagi hande do bo en ngi ay 0,000 ngi man do le gati didi yeso man do bo jottan yo lanton do 16 donc ça veut dire 116 to tassi tagi bo en ngi de valeur pandai no mere may do beddi hosugo nombre majum en dollar les man do e dum mosa valeur warti dum do pura ECC be EFI man fu su ko valeur de drabe banta be beron man do 40 par mero do ba wara salo de ECC be EFI mero me ndari ala ma dum do haba sala dum ma dum sala kin donc jotta fu en mari possibilité so dou en savare de pièces dou di donc ko jotta fa so di je $50 de drabe a recevoir plus de 400,000 pièces gamay do yaaw so dou de jotta to de de deuxième round dou timmi troisième round lastan je dede 25 millions de pièces don bo dum tulil tan nawgo a recevata ko reta ko goddo arande jono soodi mi don informon non do ko laare sugo ramero e on mar no haaji beddugo de pandai no mudum ko yaawa be tadi ga joni ko tammi don banni mero heba on receva pièces duddi na seto dum nawgo be fere don deena gi accu mi dum hosay valeur mai kam tawra seto mi dum fuddi hosugo valeur dem mi soda dum asaro na watta de rap hotugo valeur kam dum hosan wala mo foti hada dum hosugo valeur kam hundon de moyi fu sodata instagram kam dou la tanki chargeable pour l'instant dalila melo dou 300 valeur wala be seko ngam may do yawo so dou diga jotta man ta yimino mi jodi e derirabe toube bo jodi e ngina dou 100 valeur do on dedi ko men garen mati non jotta fu wakati lutti di hani e tioda ACC be parlay no fu en estoka ngam der wakati ji goti di to be auto dedi dum la tanki chargeable derirabe tam min nan go beddu on ngetta ma do on dedi ragare pour media to hande la tiarande mana yar jogo action amini ne tenga hala marketing mi do ngidi abona non no tageji ta active go close de notification heba kala video je min yebbi fu yottama to video je min don kala to do foti na wana like ani to abedi am dawa na comment ta e bo ato na partage na derdera be bana lutube be fama de dei ko min bolo ata hasana amini ne tenga hala marketing da numero jami je whatsapp lesson numero arande mal numero amini adam haruna numero gota bolo numero gudi trawa awal musa to mari age information fere do kolani hala e tekode ma bo efi ko ECC ko pandaino on bawa contact go min don min en tammi ma to tilgo don man haaji soodu go nan don soodi tan min gidaa min kollo de dino soodi so Instagram pandake dum mosa bare on chora on nyama riba on jarama.